bandiraɓe on calminama on juurama on ñaganama Allah moƴƴere hande kadi en garti ɗo e nder yewtere men wiitede hol janggo men taw koy ko fate ɗemgal pular kadi taw koye pulagu kalten e wondude e ballal Allah e ballal Obama production hande noon koɗo men ko murtuɗo 2 sen mbi murtuɗo 2 min namnombo holko addanimo wiyede murtuɗo 2 holko yi e holko nani haw innide hoore makko murtuɗo kadi beel maw yewtan men murtuɗo Samba Diop gurdam mum holko wonno fandare mum holko wonno darde mum e leñol ngol non calmina yeeɓiyankoɓe télé men télé mbed. Assalamu alaikum bandiraɓe télé mbed on calminama on juurama mi yetti gano en jarni Muhammad sallallahu alaihi wasallam non kongol artema eyyi joni noon musidɗo murtuɗo 2 mbeɗa yinno andude hol murtuɗo Samba Diop holnde murtuɗo yi aduna e holnde murtuɗo yalti aduna. eyyi Muhammad Samba Diop murtuɗo ɓurɗo lollirde murtuɗo Diop o yi aduna ko hitande 1992 ma mbiyen 1942 to palde Mbagne o rutti e joomi ko hitande 2009 2009 eyyi caggal an holko addanma innirde hoorema murtuɗo Samba Diop. eyyi Mamadou Samba Diop murtuɗo addan kam innirde hoore murtuɗo ko monam goto wiye Souleymane Karel Mal on innir kam Mamadou Samba Diop murtuɗo eno mbayimni yidde murtude e no wayi darnade ni pulago ɗum takkam jiɗimi minni darnade pulago mbeɗa ñamtinambo ha guinirami hen murtuɗo kono murtude ko waɗi ko kam mi wawa wadde honko waɗi ko saabu murtude koko darni leñol ngol guila hanki taw hande arani. joni an holko jiiɗa e murtuɗo ha jaranma ƴettude aduna ma foof battuɗa ɗum gurdam murtuɗo. eyyi murtuɗo waɗi kam biddema tan ko no wayni darnade pulago tan machallah kadi ɗemgal ngal kadi omo darni ɗum en même temps ala ko wuuri sowona pulago ko janggen tan gurden ɗemgal men ganden ɗemgal men ganden kadi hol woni fulɓe holto fulɓe gummi. joni an holko mbiyata aduna o hol yoɓe mbaɗ feere ɓe jangga gurdam murtuɗo walla an holko jiiɗa e murtuɗo a jiɗɗa aduna ma foof mbiɗa a totti ɗum murtuɗo ha innirɗa hoorema murtuɗo. eyyi joni an ala inde ma yeehi à cause de sababu murtuɗo joni holko jiiɗa hen an holko pusma e jabde acceptude inde murtuɗo Samba Diop. eyyi murtuɗo machallah murtuɗo koko darni leñol murtuɗo kadi ala ko wuuri so wona pulago ko ɗum o yiɗi ko ɗum o wuuri ko ɗum o woni foof gurdam makko fof waɗi ɗum ke pulago hawrete jomika Mamadou Samba Diop murtuɗo noon gurdam fof ko yo yimɓe janggo pular. eyyi joni an a meeɗi janngude pular walla hol ceerno ma mo ganduɗa hoore ma o ne ɓeyduma an jogade hen cuusal holɗo dewɗa ha daraniɗa pular ni ha jaranma ƴettude jeunesse ma foof ha ganduɗa hen won gueɗe e ha yetti ɗo hande holko pusma e wadde ɗum ɗo foof. eyyi pus kamen murtuɗo min ko Ndiaye Seydou Amadou janguin kam pular hitande 1994 1994 école 10 ko Ndiaye Seydou Amadou janguin kam pular. joni holko mbiyata aduna o. eyyi min mbiyatmi aduna o tan ko yooɓe janggo ɗemgal ngal neɗɗo a wawa dañde ko ɓuuri ɗemgal ma par ce que ɗemgal woni foof beele nan yimɓe noon mbi ɗemgal muynete ala ɗemgal janguete kono murtuɗo en janguirni Ibrahima Sary Ndiaye Seydou en ɗemgal janguete ɗemgal muynetake ɗemgal janguete ɗum noon yo yimɓe janggo pular woni foof mo janggani pular noon anda haydara. beele an a natirani hen tan yidde wiyede ka an woni murtuɗo walla taw wona nannuma hen ko yidde tan tinede taw an ɗum jarananima won sacrifice uji walla ko yidde tan indema yo lollu mbiɗa ya ƴettu hoore ma mbatta murtuɗo beele nannuma hen ko jinguere walla ko holɗum. eyyi ko jinguere tan saabu ɗum kam pullo ɓi pullo kam biyo mbimi somi janggani ɗemgal mi wayni mi wawa wonde hunde mi wawa wonde pullo noon a wawa wonde pullo tawa janggani ɗemgal ma ko ma jangga ganda hoore ma ko ɗum woni pullo ko ma andu hoore mum pullo andal hoore mum tan ko ma jangga ɗemgal mum sa jangi ɗemgal ma tan tan foof a heeɓi. joni an holko joganiɗa leñol ngol aɗa yiiɗi uddidde ko wayno duɗal taw ko pular janggata hen walla wonɓe jokkodirɗa taw oɗon dilla ko fate jangguinde pular walla onon
holko woni fandare mon taw wona ni tan ni joni caggal aɗa jogui ko joguiɗa ko aɗa deeji hen aduna o anda ko an woni murtuɗo dow murtuɗo Samba Diop ko goto wonno kono ko an woni deuxiéme murtuɗo joni an aduna o ne foti wawde andudemo sababu ni ko an lomtani min ɗo murtuɗo Samba Diop gorko mom Bañi Samba joni an holko foti wonde darde ma aduna o wawa andude murtuɗo maayi kono murtuɗo won wonɓe caggal mum dari darde mum ɗum kam wiya Bañi Mamadou Samba Diop murtuɗo kono a ko goto o wonno o yii minen men etot haskam ettimni premier won ɗum ko hunde mawde par ce que murtuɗo darima wi pulaar ɓurani ɗum yumum ɓurani ɗum bamum ɓurani ɗum jaam suudu mum ɓurani ɗum ɓinguel mum eyyi addi haala joni holko addani murtuɗo wiide ko pulaar ɓurani ɗum yumum ɓurani ɗum bamum ɓurani ɗum ɓesgu mum holko saabi ngol konngol saabi ɗum tan ko yiddamɓe e pulaar way noon ala ko woni hemmo makko e haaju makko so wona yo pulaar won yo ɗemɗen gon gotum yo fulɓe keeɓa hakke mumen e aduna ɗum tan o darini ala ko woniri ɗum so wona kadi yo haalpulaar en ɓamto beele yonto ne andi murtuɗo eyyi yonto hoole mabɓe andi murtuɗo hoole mabɓe ganda murtuɗo par ce que murtuɗo yalti ko ɓooyani 2009 murtuɗo yaltoyade joni an so woni ko an koye aduna o kaldata wona Obama production kaldata koye aduna o joni minen jiiɗi andude an bitma an ko holɗum joganiɗa leñol ngol ko fate ko ganduɗa hoore ma yimɓe so jiyani murtuɗo so jiima ma ɓerɗe ɗumen mbawa dejje saabu en jii murtuɗo hakkude mum e Ibrahima Sarr en jii murtuɗo hakkude mum e gendiyankoɓe wonnoɓe ɗo wayno Saydou Kane en ko wayno Samba Thiam en saabu murtuɗo wona Mauritanie tan murtuɗo ko Afrique ko aduna o te yimɓe fof ne gandi Mauritanie gurdam mum foof ko pour yo pulaar heeɓa hakke mum eyyi murtuɗo senen mbiya enen kaala haala makko gasata murtuɗo ko waɗi ko ene heewi machallah min gonɗo e hitande to e gasanan haala murtuɗo mi wawa yaɓɓude ko yaɓɓi ko wonno ko e dow mum mi wawa wadde ɗum kono alhamdulillah rabbil alamin kam wonko mbawmi hen seeɗa heddoto yimɓe mbeɗami essaye wadde pour yo uddide duɗal pour yo yimɓe janggo yomo gandu holgonɗo murtuɗo kadi yimɓe bittu murtuɗo yimɓe ƴeew ko eto wadde ko murtuɗo waɗanno ko ko waɗi fulɓe ne keewi gendiyanke holko firti gendiyanke eyyi gendiyanke neɗɗo gendiyanke woni gendiyanke jiɗɗo hoore mum jiɗɗo leñol mum yiɗi ɗemgal mum machallah enen jigui gendiyankoɓe way ben Ibrahima Sarr en fof nen ɗo guelgal ba en Ndiaye Seydou Amadou en e jinnaɗo men Souleymane Kane machallah tabarakalla ɓen ɗo hikket ha joni no wayni eɓen darini ɗemgal ngal yo yaar yeeso kamɓe ɓen darani ɗemgal ngal amin ɗum mi yiiɗa yo yaar yeeso kono kamɓe beele ɓe potani ummade tan e wonde koɓe goni ko ɓe ƴeewa yaadude e aduna kesso gurdam kesam ɓe ƴeewa modifiede koɓe goni ko beele jeunesse o aduna ne wawa andude holko woni gendiyanke walla beele gendiyankagal tan soɓe keddima e wonde gendiyankoɓe ma wat gartam hol janggo mum beele so ɓooyi ɗum majjata ala wawa majjude par ce que eɓen mbarke mbawi machallah tabarakallah kala nodduɓe eɓe nototo heddoto kadi en même temps kadi mi gudditi duuɗi yimɓe nen jangga machallah joni sukaɓe fof batti janggude duuɗi ala fof ma anda hankkadi pulaar eyyi namdal men avant eɗen nanna élément ko mi nani murtuɗo ƴetti kamil ɓurano watti ɗum e pulaar beele ɗum wona montage uji tan est ce que ne woodi ala wona montage ɗum ko gonga kamil Allah watti ɗum e fof e pulaar ko kanko adi wadde ɗum walla hol waɗɓe ɗum moni wannoɓe ɗum o rewi hen walla ko kanko fuɗɗi woodi rewɓe ɓen jimmi kadi eyyi jinnaɗo meɗen wona min aduna o ne yiiɗi andude beele ɗum ko gonga walla ko haala tan ɗum ko gonga kono ko murtuɗo woni ɗimmo wadde deftere kamil nde pulaar ko jinnaɗo meɗen Mahmoudou Ba to Jowol idi firde kamil o e pulaar kanko Mamadou Samba Diop murtuɗo o rewi hen noon ɗum yaari joni an ɗo gonɗa ɗo aɗa wawi haalande min no foti defte murtuɗo heɓno fiilde woni windude eyyi murtuɗo waɗi defte kewɗe wonko yalti wonko yaltani kadi mi suwa andude exact mo foti murtuɗo muuli defte ina wayno o muuli defte ma won 3 e ko rewi kono wonko yalti wonko yaltani eyyi aɗa wawi sifanade min hen hunde defte ɗe ganduɗa eyyi wulango bolongal ene woodi e defte goɗɗe ene goodi kadi gasata murtuɗo ko waɗi ko e defte ne heewi machallah murtuɗo kanko holko wonno gurdam makko tan holko yimɓe ɓuuri teskade ko gurdam makko holko haɓontono beele ko yidde laamu walla ko holɗum taw wona tan e ɗemgal ngal holko jogonino leñol ngol ko fate ko aruyata ko woppani ɗo leñol ngol ko wona tan ɗemgal pulaar taw leñol ngol
ene wawi dañde ɗo fawi junngo mum anda ɗum ko murtuɗo liggi ɗum murtuɗo ala ko wonno darde mum so wona yo fulɓe gon yo fulɓe janngu yo fulɓe ɓamtu ɗum tan wonno bitte murtuɗo ala ko wonno gurdam makko yo fulɓe gon yo fulɓe dar yo fulɓe janngu ɗemgal mumen o foɗinaki laamu o sohlani galle o sohlani haydara o sohlani oto o sohlani jawdi ala ko sohla e gurdam makko so wona yo fulɓe gon yo fulɓe janngu yo fulɓe daro beele leñol ne wawi ɓamtade taw ala ngaalu leñol wawa ɓamtade gayga taw ala ngaalu joni an holko basirɗa yewtere men hol janngo men hol jooɓari nde goppanta min ɗo e holko goppanta télévision beddo mo ganduɗa hoore ma dari koye yaadude e aduna o eyyi mbaymi wasa tan ko yen janngu ɗemgal meɗen janggen ɗemgal meɗen ko ɗum nafata en janngu neɗɗo wawa wurde wawa wonde to janggani ɗemgal mum ko ɗum woni ko joni noon bandiraɓe yeeɓiyankoɓe télévision bedda ko oɗo wonno koɗo men hannde ko murtuɗo 2 lollirɗo Habibou Mal ƴettuɗo aduna mum fof cukago mum fof waktu mum fof waɗi ɗum gam darnade ɓiɓɓe fulɓe en jetti les caméraman les réalisateurs arnoɓe hannde jaggude nde ɗo yewtere eɗen ñaago Allah nde rokkaten ɗum yaara yeeso nde wonno fof ko katantagal e pellital ɗum ɗon ɗo e balɗe 15 so Allah jaɓima min gartoy ɗo kadi e façon goɗɗo walla mbiyen e fannu goɗɗo taw ko yewtere moon télévision bedda ɗum ɗon ha ñande wonde Ndeysan yaadu caca